Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓinkoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon fulfulde fo salminama walla mbiya noon calminama inde kono on manama e jettode serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juude gam dañde duwaw yuppo e Sénégal yuppo e aduna foof oɗo saaha ha oɗo rafi wawa ummade ɗo mbawen ruttade e activité ji men no subaka foof weltare min dañi e huccidde e moɗon banima debbo Aissata Ndiaye no wonde bonum gorko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mba debbo pullo salmitama kadi no feewi e subaka he ñaganama Allah moƴƴere mi sikkanno kadi ka puɗɗiɗo wiide Archange no mbaɗiranoɗa to banggue calminali ɗi eyyi aɗa andi saaha a jimat addude tan ko hesɗi ko ɗum jiɗɗa wadde eyyi a catima hitande walla gacca ha rafi coronavirus ummoɗo gadda salminago ma heeso tawne yaada e jamanu kesso payaɗo yaada e jamanu kesso wadde ko noon noon a weltanama no fewi sikkala ko salminde yeeɓiyankoɓe meɗen wonɓe e nder kame bowal leydi Sénégal yettudeɓe kadi e jarnudeɓe ɗum ɗo noon ko caggal ɗen jettuɗen Allah julɗen en nabi Mouhammadine ya Rasulallah sallllahu alayhi wa sallam namdoɗen ɓe kadi noɓe mbadde korka Aissata aɗa andi won en nokkuji ko gulɗi jaw ndeysan aɓe jeeɓa en kono hen sahaji ɓe gaccata ko haaɓe taƴa saabu ko woni dennam sosoɓe jajaɓe soɓe tawi yoɓe jeeɓa en e nangue wulgue korka heegue gue ɓe pamata kadi hen sahaji ɓe cihat donc woni mabɓe kamɓe dendiraɓe ɓe gaccata ko ha jamma aratoɓe jaari ndiyam ɓuuɓi seeɗa ɓe puɗɗo yebde noon en calminiɓe kamɓe foof noon tigui Amadou ɗe balɗe ne wuli e dewɗi ɗi surtout mbawen wi tan mataw ko Dakar seɓori hen seeɗa e Saint-Louis kono ko heddi ko fo 46 degré Amadou aɗa andi wuli ene wuli jaw ene wuli so Allah ko ɓuuri tengtude hande ene jiiya ko ɓuuri tengtude hande ne wayno ko oɗo boros coronavirus jayande wiide walla mbiyen jayande ɗi mbi ko won kay e safroɓe oɗo saha hande ndaɓama no hannirta ni kono kadi leydi men Sénégal nana tigui e tabal gam hutorade oɗo ki lekki wiyeteki Artemisia woni Covid organique foof noon ene tawi e nder jeyande leydi men Sénégal jayde las udditotoma nden ɗon wi ko raɓateɓe walla daɓodiral e o Covid 19 ɓeɓe ganduɗa de ko gollotoɓe e nder thelal ɓalli leydi men Sénégal kañumen de mema tigui e ɓerɗe no jayde nde wiiri ɗum noon andi sifo toon to Médina Gounass ko médecin chef nokko kañum tigui raaɓa kono kadi ɓesgu makko oɗo saha joncama no jayde nde wiiri kono kadi hollitama ni wonde ko tato woɗɓe tawi ko gollotoɓe toon to Touba hôpital biteɗo Ndamatou ɓenne kadi aussi keeɓi ko yewti koye on ɗon virus to Mbour noon ɓen ɗon tolnimen nogas ɗiɗo tawi ko agent ji woni tan golloɓe e safrirdu mabɓe kañumen kala oɗo saha hande nana mbaɗa ko wiyete ko jonca hono confinement yayde quotidien le quotidien capantati neɗɗo kañumen tigui tawa capantati e nayyi neɗɗo kañumen tawa ene gondi e boros coronavirus e nder balɗe tati temedere capan e nayyi neɗɗo goɗɗo kañumen goni waɗaɓe confiné woni joñaɓe oɗo saha jayde wi noon ko hendu tigui walla mbiyen ko tempête toon to Médina Gounass ene tawe e hello tati konngudi mabɓe jaaƴi e nder jayde quotidien le quotidien libération nden ɗon wiide ne wayno ko safara malgache mo ganduɗa ko gam tigui folde boros coronavirus Dakar e hoore muɗum oɗo saha hande nana miijo e o Covid organique ɗum ɗon hollitama wonde ko dose uji ɗi kay oɗo saha hande naati leydi men Sénégal guiri ñande altini kono kadi nawama toon to direction de la pharmacie ɓe ganduɗa kay kañumen kuufi kala ko fati banggue leɗɗe cafrorɗe gam tigui ƴewde on ɗon gam ƴewde tigui holki lekki no fotata wawde hutorade e o boros coronavirus kono kadi hollitama ni ɓe goni ko jiilaw ganduɗa ko woni Artemisia communiqué o noon walla mbiyen o communauté mo ganduɗa ko national to banggue gestion des épidémies kañumen de kolliti wonde oɗo saaha kay nana tigui e tabal mawgal gam ki lekki wawa hutorede e faade e on boros coronavirus ko jeyde l'observateur adi nden ɗon de ne wayno hande konngudi ko yimɓe teskaɓe oɗo saaha e nde haare coronavirus woni professeur Moussa Seydi kono ne kadi e docteur Bousso ɗum ɗon noon ko gam tigui artude e konngudi mabɓe kono kadi e jiyande mabɓe ko fate banggue oɗo rafi ɗum ɗon de ɓe mbi uddidde école e ɗi e balɗe ɗiɗi lewru juin wiyandu ene gasa tawi ɗum ɗon wasa amnade saabi noon hoorejo fédération nationale des parents d'élèves ɗo e leydi men Sénégal kañum de holliti wonde oɗo saaha ɓe ñaagui laamu ngu ko yo yurnir tigui oɗon happumo jaggui gam kayɓe sukaɓe mbawa hisde ha joni e on ɗon fannu kono ɗum ko ina tawe hen kadi mo ganduɗa ko professeur Daouda Ndiaye mo ganduɗa ko woni coordinateur scientifique to banggue protocole essai clinique ko yiti e Covid organique kin lekki ganduɗa ki ummima ko toon to
Madagascar wiide makko noon Sénégal de oɗo sahaa de fayi koye on ɗon essai manam ƴeewno ko yetti ko e Artemisia on ɗon ɗum ɗon noon wiide makko ni eɓe kay mbaɗa peeje peccorde mbiɗa ɗum ɗon yaawa kono kadi e ñalawma hannde o ma ɗum ɗon yetto toon to jagorɗo tambiɗo gueɗe calal ɓale leydi men ngam ɓeeto wawa hutorede e kinɗon lekki e ɓen ɗon ñawɓe Covid-19 jayde Vox Populi nden ɗon wi ko pic du Covid-19 ɗo e leydi men Sénégal manam tan Sénégal tigui ɓoyata yetto juuwa tigui ha mema dande e oɗo bros Covid-19 hakkude temedde jeetati ha ujunere tawi noon ko neɗɗo ina faɗa ko ɓoyata ko ɗo e balɗe sappo ngam ni leydi ndi wawa limde tawi ko ujunere neɗɗo hesɓe wonduɓe e bros Covid-19 ɗum ɗon noon hollitama ni wonde oɗo saha hannde ko couche woni tan joguiɓe kala ko fati e banggue ha joni safare leydi men Sénégal kolliti wonde ɓoytade timminen ko tolni e temeɗɗe ɗiɗi ka timminen ko tolni ujunnaji ɗiɗi ka ɗo tan tigui e lewru mai nduɗo ndu gonɗen kono kadi professeur Fortes mo ganduɗa kay ko cafrowo toon to hôpital Dalal Jamm holliti wonde kay oɗo saaha kay sorenaki de paɗen koye timminde ko yewti ko e kawuji ɗi Sénégal faadi oɗo saaha e wiide makko noon nden so tawi ɗum yettama ina gasa rafi o yaara caggal no hannirta ni jeyde enquête loski nden ɗon hannde Aissata ne wayno loski ene gasa tawi loski e ma loski e goɗɗo kono an kam ne gasa tawi a jeeyaki hen koko witte télétravail tawi noon koto banggue nder galleji ɗi manam tan caggal nde coronavirus naati ɗo en jii galleji kewɗi gusti gollorɗe mumen jogo e rewɓe noon ho sa hannde golloto koye galleji mumen ina kay nelda e gollorɗe ɗe gollanno ɗum ɗon noon jayde hokki jogo e mabɓe konngudi so wiide noon ɗum ɗon hannde ko gollal mantinigal kono kadi ko musgal ko noddirte télétravail e nder galleji ɗi Bator Seck kañum de ko assistante toon to AGS e wiide makko noon gollade tigui e galle ne wayno ni ko ɗum gollal mantinigal wonande debbo kono kadi Françoise Badiane kañumne ko ingénieur arti hen so wiide wonde kala e saaha de somo gollo wonata ko yaade arta beele tan rentade gulali kono kadi e ha joni gueɗe sukaɓe galle makko Fatima Cissé Sy kañumne ko sociologue arti hen so wiide wonde kay kamɓe de ɓe koddi ha joni koye sukaɓe fidduɓe kono tan haɗata aɓe kay mbaɗa koɓe poti ko wadde e on ɗon ligguey biteɗo télétravail jeyde Le Soleil nden ɗon wayli sawru mbaggu nde wi ko jagorɗo tambiɗo gueɗe Sénégal naaɓe to caggal leydi kamɓe jokkodiri arti tigui e tuuma moyi tawi noon ko tuumaɗo e galle Sénégal naaɓe woni tan nokku mo ganduɗa o Sénégal ne jeeyi ɗum toon to New York so wiyede wonde kay wonko herƴi hen to banggue ñamgol koppareji kanko Amadou Ba noon holliti wonde de e gueɗal ngal de ina rewi lawol guila fuɗɗode ha ɗo yarate ɗo jeyde Stade Oudouta Daman kono noon tigui jayde wi ko gam ha joni gartal e nder teneji ɗi ɗum ɗon noon ina ɗamina tigui e hakkude ndu lewru mai ndu gonɗen ɗum ɗon noon hollitama ni ko alarba tigui décisive manam tan ko alarba kay kala gonka e sifa andude beele Bundesliga ene fuɗɗito walla koko jogorde dartade ha laaɓa ceere ɗum de woni oɗo saaha hannde ko darni hakkillaji ɓe ganduɗa ɓe ko fettoɓe kono kadi ardiɓe kolobaji toon to Allemagne kono ɗum koyene tawe hen barode kono kadi barode e were muɗum ko gotiri e barotedgal leydi men Sénégal wiyete ko Alfred Gomis kanko de o noddama ko tolni e laabi sappo e goho ɗo équipe genduji leydi men Sénégal kono kadi o waɗi fodde laabi jeegom ko wiyete hono clean sheet manam tan dartinde bituji ponnoɗi nadde saabi noon jayde wi ko Alfred Gomis ne wayde ko juuɗe gulɗe jawwa ko ɗum ɗo tigui woni ko uddiroɓe men jayndeje o subaka noon tigui Amadou hande Bundesliga kamɓe aɓeni gooƴe beele ma waw cokkude ga aɓenni gooƴe école aji no sukaɓe mbatta ha oɗo dat dunce Amadou goto fo e gooƴe mum e oɗo rafi goto fo e gooƴe mum woni hen hande ene mbiya so tawi football dartima e nder Europe walla dartima e nder jogoye nokkuji ene wayno ko caɗele to banggue golle eɗen gandi ko tolni e capanɗe ujunnaji kañumen goni ko golle mumen hono mbasata tigui e oɗo saaha kono kadi wonɓe ganduɗa ɓe jogui gooƴaji goɗɗi saabu ɗo pulaar wiyata ko cellal woni afangalu en tout cas so tawi neɗɗo sellani fotani miijade goɗɗum wallahi cellal woni afangalu Amadou wadde en garete e ɓoore wonde woni tan laygol rafi o ɗo e nder leydi meɗen Sénégal hande noon e alarba 6 lewru mai ko tolni ujunere e temedere capanɗe jeetati ɗiɗi test waɗa temedere nayo gartinde dañi rafi o temedere ɓe kañum ine anda dabɓe ɗumen woni kawuji contact nayoɓe ko kawuji communautaire ɗum ɗon noon ƴewtinda to Pikine Bentali Sédhiou e Vélingara to woni foof ko ka
goto ƴewtinda toon communautaire ko tolne nogas tato noon celli ha kote koreji mumen jeegomo ɗo joni goni tan wawi wiyede ko kawuji grave hankino Namoudou woɗi kadi cankiɗo hen komo ganduɗa ɓiɗɗo gorko dañɗo duuɓi 37 wasen fittanu mum hanki ɗum saabi noon sankiɓe hen ɓe timmi 12 ɗo joni guila refo fuɗɗi ha joni 1433 kawuji lima nder leydi meɗen ina jeeya hen noon 493 ɓe ganduɗa yete celli ha koti galleji mumen 12 wasɓe hen pittali mumen goto jaltinaɗo leydi ndi e tan 937 ɓe ganduɗa ɗo joni ko kamɓe goni safaro Hamadou ni ko ɗum saabi yete omo ganduɗa konko woni professeur Fortes widemo ko tan ɗo joni yete oɗo rafi ine wawi faɗede ɗo e lewru walla mbiyen ɗo e lewru walla ɗo e balɗe sappo Amadou ko timmima taw ujunere kawuji kesi ene gasa ko yiyande fanniyanki yiyande aussi compétide ko wiyete koye cellal ha tengte ɗi rafi eɗen gandi kanko woni toon to hôpital Dalal Jama en tout cas ko goto e mabɓe so tawi jomum haali ɗum ne jaari wattude hakkille saabu kamɓe tiimi ko wiyete koye gueɗe cellal balli wonkoɓe gandi en ganda enen dowga ñanden kadi en jiiɓe kaalin ɗo ɓe mbino leydi men Sénégal foti hebde pic mum manam juude on ɗon rafi ha heeɓa dande tawi hankkadine ko pulaar wiyata ko juude heeɓi dande ruttade wodani on ɗon saaha foti heeɓede koye lewru juin donc noon so wiyama noon ɗo e balɗe sappo ina gasa leydi ndi heeɓa 1000 nouveau cas woni tan ujunere tawi ko kawuji keesi tawta gonnoɗo ɗo ɗi e on tuma kadi en jii kuus ɓe ganduɗa ɓe kañumen tambi kala ko fati banggue cellal balli e ko yewti koye gueɗe muɗum mo docteur Abdoulaye Bousso ardi kañumne kadi haali wi Sénégal ne wawi yettade limorde ganduɗa nde ko ujunnaji ɗiɗo ɗum ɗon noon ko foof ɓe ganduɗa ɓe keeɓino ɗo memede rafi o ha to guilne rafi o manam naati ɗo nde waddi ko haaluɗi ganduɗa ɗi luurdani waddi eɗen poɗɗi ɗum fadde enen foof en tout cas ko ɓuuri hen ko dañude hakkille en tout cas so yeehi ha jettima pic so wiyama pic tan yimɓe jettima juude so juude hankkadi yettima dande ene wayno ɓurta ɗon ko ɗon yarata so tawi aɗa wawi ndiyam ala probléme o hulta kono sa wawi ndiyam o hulat par ce que sikra sa ɓenni tan ne wayna mutat kono ene gasa hunde ha ɗon so tawi en tungnima e konngudi kamɓe hono haralleɓe kono kadi technicien ko wiyete koye cellal balli leydi noon tigui Amadou sa ƴeewi limore hande nde mataw ene wawi wiyede nane ndeɗo limore nane lawol muɗum saabu sa ƴeewi hande 104 ɓe ganduɗa tawama ne mbaɗi positif te ɓeɗo fo Amadou ɓe dañdi haaju ɓe walla ɓe memodiri ɓe ko joñaɓe te so calcul baɗo ni waɗama tawata ko joñaɓe ƴeewama joñaɓe no poti e ɗiɗon chiffre aji ganduɗa ete joñama holi hen mataw wawɓe dañde rafi o ɗum ɗon ne ko hen jeyate hande joñaɓe ne keewi aɗa andi limore joñaɓe sinno ne halteno tan kulol ine wawi ɓeyditade saabu joñaɓe ne keewi machallah hande hôtel aji fo keewi kala to ganduɗa ene wawi moftede walla neɗɗo ne wawi wonde toon e kisal nana toon ɗum ɗon fo ne Amadou ko hen jeeya te kadi aɗa andi ko rafi mo ganduɗa ni metti andude Amadou ni metti wadde situé hay goto andana ɗum surtout ɓuuri hen hamnade rafi o ko yawde ɗum rabde kadi eɗen gandi no gurɗen no gonirɗen no kodirɗen no gollortoɗen so goto heeɓi tan hawnaki raaba ko tolni e nogas walla sappo ɗi kam so tawi manki ko seeɗa wontata donc noon firti ko ha handi ina wawi ɗum ɗo en ɓeydiya hulɓinade kadi ko ɓuuri hen ko hulɓinade ko jomum ne raaɓe tawi anda raɓama kañum kadi ne jokki rabde donc noon mbiɗi stratégie mo ganduɗa ɓe kalin ɗo ñande ɗiɗi lewru mai nduɗo woni ñande rafi o dañi lebbi ɗiɗi ɗo hen e nder leydi men Sénégal wiide wonde ɓe paari pour ɗeɗɗidde hono nokkuji cafrirɗe ɗi yaltina ɓe ganduɗa ɓe wona tampuɓe no fewi nawa ɗumen e nokkuji goɗɗi tawi ko safroɓe tawat ɗumen toon ene famni e ko wiya ko wonde rafi o ene ɗamina hono ɓeydugol muɗum ene famni so tawi en tungnima ɗon kono kadi ina laaɓi ceer en tout cas pour accude palsuji ganduɗa ɗi ina tawe e optoji ɗi heddiɓe so gari mbawa tawede hen wadde heddi ko ene gasa laamu ngu nan hen e stratégie ji muɗum en tout cas eɗen gandi to banggue lelɗe ɗe ko ɗamina kone so tawi ɗum yettima ene wayno timmata wadde ene gasa tawi eɓe hen miijo no fewi ɗum tan woni ko jojji oɗo saaha kadi
ɗum ɗon wawa waɗede e on tuma so tawi yettima taw hay goto dañata caɗele noon tigui Amadou koye konngudi laamu keddotoɗen ha joni aɗa andi laamu wino ɗo e 2 juin mataw ina yiiɗi yo sukaɓe duttito e école aji janggoya surtout wonɓe classe uji d' examen ɗi ɗum ɗon noon Amadou goomu jignaɓe janggoɓe leydi meɗen kamɓe ɓe ñaagui tan ko yo on dat dirtine saabi ɗum noon ko kisal e ndenka sukaɓe walla mbiyen cellal sukaɓe ɓe ha e jignaɓe ɓe aɗa andi ɗum ɗon ndeɓe kaali ɗum nde mi haalini ɗum ɗo wona ɗo e plateau kono e banggue goɗɗo mi wi wonde ɗum ɗon dépandi manam ɗum yowiti ko e sifa e gonka rafi o no woniri e lelorade no wona yarude leydi ndi so tawi ustima alhamdulillah laamu wawi wadde ko estimation manam ɓedde e sikki moɓe jogui so tawi 2 juin ari tawata ko ustima rythme o ustima walla gasi alhamdulillah so tawi ɗum woodi e won tuma sukaɓe ne mbawi ruttade école so tawi noon ɗum ɗon ustaki ne jokki oɗo rythme ɗum ɗon hay koɓe mbi ko dirtinde ɗum ne wayno jombani walla mbiyen ne wayno jograni haytude so tawi hono dirtinde ɗaɗo kadi aussi lawol gongol waddi firti tan ko ha joni kamɓe ɓe jowitto ko e gonka rafi o e situation muɗum woni manam e gonka mum waddi ene laaɓi ene famni kadi surtout ɓe ganduɗa ɓe ko joguiɓe ko wiyete koye jinnaɓe sukaɓe kañumen ne kaali ene foti jogade kulhuli saabu aysata oɗo rythme gonaɗo ne wayno oɗo boros o mona e auto ɗi te élève ɓe koko jeerata e auto ji boros o nana e beddaji ɗi te yimɓe koko jahata e beddaji boros o nana e école aji ɗi te yimɓe ko toon payi boros o aussi nana e couruji ɗi nana kadi e yimɓeɓe goto fof ummoto ko banggue goɗɗo ne wawi goto ara taw ne soomi taw koko raɓatinani wawa rabde heddiɓe waddi koɓe mbi ko gonga vraiment yo laamu ngu yurnito ƴeewa kadi ha joni lelnude peeje baɗɗe fayida pour cellal ɓalli kono kadi e kisal ɓeɗo sukaɓe noon tigui Amadou kisal sukaɓe e ndenkamoɓe ina waɗi hen fayida ko ɗo nde udditen Amadou roɓindu jayndeli meɗen ko jarnude yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Ayaw Pindi TV weltare tan min dañi moɗon e saaha foof e jarnude on ɗum noon ko bani moon debbo Aissata Ndiaye ne wonduno e banugol ko sehil mo Mamadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heedanno en e banggal caméra o Allah jarama on jarama ha gongol so Allahu lamdo jaaɓi